yewtere mon boowal ganni rendo pinale neesu fodinino on wadde windande rewoore e windande min sakkitindi ko yowiti e gurdam Abdul Qadir Kane ina gasa taw ɗum diwtaani kono ɗo yolde hakkunde ɗo mawninama ñalawma holgo Fuuta e dow tubakoɓe taw ɗum wonno koto Fanay walla ko mbawɗen innirde Wolde Fanay wadde ko adinde eɗen dutto e gurdam Abdul Qadir Kane hayso tawi ni kanko e hoore makko ko kanko laamino Fuuta e on sahaa nde Fuuta folata tubakoɓe wonno koye 1805 ma en ngar e Wolde Fanay nde holno yaruno Wolde Fanay noon wurtini ɗum ko fedde wiitende dartol yuɓɓo fulɓe sabu ko kamɓe ciftini wonde ko Wolde yejjitande e nder bindetgol tarik leydi Sénégal kuɓtidin ko adi fof noon nde eɗen naata e Wolde Fanay ina moƴƴi ciftinen ko wiyete ko contexte woli holi gonko gonono ko e on saha contexte to banggue nokku o contexte to banggue saha o gandinen kadi to banggue saha wonde 1805 nde Wolde nde waɗi nde hawri koye mutal nangue laamu Abdul Qadir Kane sabu woto jejjiten o wara ko ñande 4 lewru avril 1807 kono noon kadi holko saabi Wolde Fuuta innira Wolde Fanay waɗi noon ko Fanay woni natirde Fuuta tigiri eɗen mbawno innirde ɗum Wolde Tooro Wolde Tulde Dimat Wolde Fuuta kono tawde ko Fanay ko ɗon wonno le théâtre des opérations woni ko ɗon gueɗe ɗe mbanno so innirama Wolde Fanay ala ko bonnata gandinen noon to banggue contexte temporel o no mbirunoɗen ni hawri kadi koye tubakoɓe ene jii wonde kala ko jinno keeɓi ha heddi diwan mo Fuuta o te woni caɗele ɗe tigui rigui ko Tulde Dimat kono kadi woni caɗele koto Fanay e natirɗe ɗo e on saha ni kadi ko tawa ɓiɓɓe Fuutankoɓe e gardugol Abdul Qadir Kane kam e Eliman Boubacar Kane ɗon ɗo Tooro ɗo ina cali ko faati e jaltingol gaweji men ina nawe to caggal leydi ɓuri tengtude leydi France ina gurno e woɗɗe ɓe cali kadi jaggugol ɓiɓɓe fulɓe walla mbiyen ɓiɓɓe Fuuta rewnetenoɓe ɗo ngoral maayo ɗo ummine ni hayɗo wona Fuuta ha ɓundo ha Bakel ngam yeewiyede taw ko ɓiɓɓe julɓe kono kadi ɓe mbi alay sago to banggue ko wiyete navigabilité woni dewgol ɗon laaɗe alay sago tubakoɓe joɓot kono Wolde Fanay eɗen mbawi wiide fuɗɗaki 1805 ala en jatirat caggal ha lewru satambara 1804 sen ƴeewi ni e nder hégémonie pëldi Fuuta Tooro mbo Oumar Kane Blancho ina wiya hen e hitande 1804 lewru satambara wonde almami Fuuta sikkata mataw ko minen tubakoɓe men kuli ɗum ko ɗum saabi ombo hollira min bonnedagal e candallagal e nder ɗum o wi punir la ridicule témérité et venger l'injure faite au gouvernement français est un devoir manam wadde feere ha lepta ɓen ɗon sandalɓe daro kadi ha hande e yoftanade France ƴettore nde ƴetta nde ɗum ɗo hankadi wonti fodde saabu kamɓe ɓe jagguiri hadde France fodde mum ko ɗum ƴettore wonno nanodiri ɗo almami Abdul Qadir Kane Fooldunoo e Blancho eɗen gandi e 1785 ɓe ɗoftaki ɗum hankadi Fuuta kañum ne felliti dartade ko ɗum saabini kadi e nder ko Blancho haali o wi e nder windande tawatede e nder hégémonie pëldi Fuuta Tooro deftere Oumar Kane dokkolitengel à Cheikh Souleymane Baal réprimer une insolence qui va toujours croissant et répandre chez les peuples riverains du Sénégal une telle terreur que le gouvernement français et les habitants de l'île de Saint-Louis qu'ils ne soient tous manqués à leurs engagements. Lewru septembre 1804 ɓe puɗɗi
ko fate candallagal kamɓe tubakoɓe ngam habtade ɗum ɗo oɗo Fuuta caliɗo biɗo loppet jaɓata tourde guenol ɓe puɗɗori ko duppude won guri kewɗe duppama hen e on saaha noon ko hakke batoje 12 baɗɗi kaɓirɗi tubakoɓe joguino kono winoma kadi kono ngun ɗon ina waɗano worɓe 600 taw kadi ko worɓe joguiɓe graduji e lewru octobre 1804 hare nde ina jokki ha joni ko ɗum saabi kamɓe ɓe jagguiɗo ɗon ko polgu saabu ɓe jaggui hakke 604 ɓeɓe mbaddo e maccuɓi guri 10 duppama hen tugge gaaya tan ha e guri taariɗi Dagana 150 neɗɗo mbarama hen e wiyande Blanchot nden noon Fuuta kañumne sali dari ngam wadde venger e ɗum ɗo ko waɗi ko ɗum saabi Fuutankoɓe ɓuri tengtude wonɓe ga e banggue hirnangue ɗo Fanaye taaridi mum dari e yande e batoje tubakoɓe dari kadi e salade e habde e riwtude ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni arannoɓe sodde ɗacce kono kadi ɓe jani e tubakoɓe arnoɓe toon ha hewɓe mbarmi hen jiɗane ɗum ko kadi ɓe kepti kaɓirɗe kewɗe e kono Farayse ganduɗa ngu hankkadi sikkino fooli ko ɗum saabi Blanchot ummini worde ɗimmere ko nden wolde noon woni wolde Fanaye 1805 et oui de Blanchot fanare nde l'objectif est de punir l'arrogance et imprimer la terreur ko ɗum saabi ɓe ummini kono ɗimmo woni deuxième expédition ko ɗum woni 1805 e lewru août wadde en gandi tuggi octobre 1804 ha lewru août 1805 ñande 17 nde wolde nde waɗata tubakoɓe nana keblo banggue men kono kadi Fuuta nana heblo banggue mum walla mbiyen Fanaye nana heblo banggue mum Blanchot rentini hewɓe to banggue troupaji mum kono kadi ƴetti yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jaɓannoɓe ɓe hayso tawi hewɓe calima dogi jeehi to wiyete Gandiol e ko Oumar Kane wi e hégémonie Peul de Fuuta Toro rentini hewɓe ɓe mbaɗi moɓodiral kono leydi France yanti hen kadi capitaine Ribé e on saaha ko kañum ardino kañum wonno commandant ngunɗon kono leydi France holko wonno fandare mabɓe e ko mbi e nder deftere kalɗen dow nde la mission est d'opérer la dévastation complète de Fanay pour châtier les gens de Toro ngunɗon kono noon ina waɗi 12 ko wiyete bâtiment monté ina waɗi 300 gorko ina waɗi détachement waɗi 2 pièces de campagne ina tawe hen puɗɗori yande koye gaaya noon ɓe jani e wuro ngo kono kadi ɓe jani e paabi gonnoɗi toon ɓe ɓofti ha laaɓi denndangal ko wonno hen ɓe jani e guri goɗɗe ina wona guri 7 ko adi nde ɓe jettade Fanaye hankkadi noon ɓe tindi Fanaye ndeke Fanaye ni kañumne nan heblo saabu e nder ɗiɗo lebbi woni tuggo octobre 1804 à 17 août 1805 nde wolde nde waɗata ko taw Fanaye mahi tata mo juutendi mum woni métreji 7 ha 8 ɓarakke tata o natti wodde hande hayso tawi alluwal waɗama ɗon e ballal yuɓɓu dartol fulɓe ɓe mbaɗi damal e kala hen collo kono noon kadi tawa ina wayno collo hen foof joftata koye cangol e calli gonɗi ɗon wonan ɓe andu windu kono Fanaye haadi ɓe nadde wuuro kono kadi waɗi birnidi wonande yarunoɓe to banggue gandal birnidi ɓenne kadi mbaɗi dardu men mbaɗi faddu men wiyama ni woodi to banggue birnidi ngaari jaltude e nder tataka ko ndin ngaari riddi ko ɓuuri ko hen hewde dendagal wonnoɓe ɗon saabu kawisaji ko ngaari ndi ko yaltanno e mum kono kadi ɗum koye gandal anduɓe wonnoɓe ɗon ɗum saabi kono Farayse dogi woppi ɗon kanoje 2 woppi ɗon petilaji woppi ɗon tabalde kono kadi woppi ɗon jaseje e kaɓirɗe goɗɗe e on saaha Blanchot wi armée Fuutankoɓe wonno ko ujunnaji 7 ha ujunnaji 8 sagata kono noon biteɗo Durand kañum wi ala ko ujunnaji 3 ha ujunnaji 4 gorko ko wawi hen wonde foof nden wolde Fanaye wonde ñande 17 lewru août 1805 waɗi 14 koninke Farayse mayɗo ɗon e ɗon sur le champ woɗɓe mayi saabu bit capitaine Ribé
barmunoɗo ɗon maayo yi balɗe sappo caggal mum woni no gase jeeɗiɗi août 1805 to leydi France. sappo e jeetati woɗɓe mbarmi e wiide Blanchot, kono noon Durand wi ko 34 gorko mbarmi hen. ɗon noon kadi addi dille kewɗe to leydi France wiyede wonde holno ɓe majjuɓe ɓe maccuɓe ɓe ganda hay hunde ngala kaɓirɗe, holno poldi kono Farayse ha ko ɓeɗo koninkoɓe ina mbare hen. ɗum addini kadi waylo kewɗo, saabu ɗum dartini ɗalle baɗetenoɗo rewde maayo Sénégal faɗi to ngalam, kono kadi ɓe addi ko fati e heege e caɗele, saabu ina wayno so tawi ngoral maayo ngal nawani wonko wurate so renaki Ndar ina wawi dañde caɗele to banggue nguur. addani kadi ɓen ɗon tubakoɓe woppidde for gonɗo ɗon ɗo Podor ɗo. ko nden Blanchot ummoni ko wiyete disnodiral woni négociation hakkude makko e almami. kono noon ngal disnodiral tawde waɗi ko ñande 4 lewru juin 1806 wona almami Abdoul Qadir Kane sifingal ɓe cifodiri ngal koye almami ɗimmo woni Moukhtar Kudejo. ko gonga ni Abdoul Qadir Kane won wiɓe ko 1806 o wara 4 avril, woɗɓe mbi ala ko 1807 4 avril, kono kam ndeɗo sifande won ko holliri hen. caggal ngal cifodiral noon woodi koɓe nanodiri te ngal cifodiral noddi ɗum ko Blanchot gonnoɗo gouverneur. hayso tawi on saaha taw tubakoɓe Farayse natti heɓtinde fayidagal makko tawde ka ina wayno fuutankoɓe poolimo haadata ko kanko jokkunoye wonde gouverneur. Ibrahima Sarr no wiya saɗa waajo kaɓoteɗo candodindo acci haw wulde no pigli kebbinɗo ko ndene nanantama o jaɓatma. Blanchot nde noddi ɗum ha sifande waɗa ko adi fof Fuuta wi ko adi fof dendagal jagganoɗo e golwole ɓennude ɗe yo woppiti ummo sen liwi arto Fuuta, ɗum ko toɓɓere nde Moukhtar Kudejo talla mo Sinthiou Bamamɓe sifodire mabɓe. jaɓaniɓe noon ɓe mbawi kadi ƴettidde ko fate ya garta mabɓe to banggue ndiyam, kono noon taw ɓe jooɓa kubbal nanodira ngal. ɓe kaldi kadi wonde ko wiyano ko wonde hay goto e ɓiɗɗo Fuutanki walla ɓalejo julɗo ƴettetake e rewa ngoral dande maayo Sénégal ina yeeye walla no wattoye maccuɗo, o holliri wonde ɗum Fuuta yatirta hen caggal. Fanay heeɓi teddungal, kono kadi Fanay teddini Fuuta, ma mbiya Fuuta heeɓi teddungal e dow inde Fanay tawde ko ɗon wolde nde won. ɗum ɗo foof noon kadi wonko heewi ko poɗɗen janngude heen. eɗen mbawi janngude heen so Fanay darima salima wi lopet tawde ko ɗon woni natirte, ma Fuuta daro wiya lopet e kala ko ɗum wawno wonde. kono kadi eɗen mbawi janngude heen hande so en darima ha tubakoɓe kadi batti ardina garana leyɗele men e fannu goɗɗo hayso wona e dow wawnere alay saago taw koye dow punte e jeenari alay saago nokkuji natirɗe Fuuta hono Fanay daro mbiya ala min ngala heen, woɗɓe fof mbiya min ngala heen. kono kala koɓe keeɓi ɗon to banggue leydi yiɓe paam hankkadi damal udditima ina wawi laatoyade saabu ɗum ko duwaw jama. ko jiiɗani ɗum ko eɗen poti wawde janngude e nder nde ɗo wolde ko gootago Fuuta rokkuno en polgu. hande kadi kala ko ƴetta Fuuta ene foti dardade e gootago beele ene wawi heɓde polgu e kala ko ɗum wawi wonde. eɗen mbawi janngude hen mawɓe men Tourana Guéni jaɓani tubakoɓe mbi kala ko beele ɗon mbaɗo, saabu woto jejjiten ɓatanke mo Abdoul Qadir Kane winduno Blanchot 1785 o winditimo ɗimmo e 1790 somi jumani, taw on ɗon ɓatake mo wi hen en ciifodirino e ko ɓennuno wonde woto min jiitu wona ɗo woɗɗi wona to ɓadi wona ko ɓenni wona ko arata, oɗon garano yimɓe julɓe oɗon mbattoye ɗumen maccuɗi. kono an Blanchot a humnani ngal ɗon cifodiral ngal ciftirnoɗen, nden noon andu so tawi yimɓe ma gartiɗo yoɓe paam mayde fadiɓe ga. ngal jambaragal ngal mawɓe men joguino beela hande ha hande ne heddiɗo walla ala. ndi juɓɓude e wawde lelgo to banggue laamu
ko almamaɓe gadduno ɗo ha koɓe tawno ɗo to banggue deniyankoɓe ha caggal mum beele ha hande eɗen jogui ɗum walla ala. jokkere en ɗam wonnode Fuuta jarani moni foof ƴiƴam mum ruufe beele ina didire keere gendi beele ne heddi ɗo ha hande walla ala. beele sukaɓe men étudiant ji e eleweɓe janggoɓe jambareɓe tubakoɓe maniɓe gona jambareɓe taw ko windiyankoɓe tubakoɓe ganda wonko kewno ɗo nde taniraɓe men darino mbi loppet ɓe jangga ɗum ɓe bitta ɗum ɓe jaltina ɗum watte e nder darto ko heddi ko kadi dartol kuptidinngol leydi Sénégal woto paden ina windana en dendagal ko watno ko moƴƴi hen e ko moƴƴani hen foof saabu ina wayno dartol wawa wonde kuptidinngol wonande ɓeɗo suɓaɓe ngol huptidinta ko moni foof ɗo woni ɗo winda fawade e dow nundal ɗum ko watno ɗon to banggue tarih taw noon kadi ala heedi heeda to banggue cuuɗi to banggue koɗorɗe to banggue galleji to banggue leƴƴi to banggue enɗam to banggue kinde kono ina fawo e dow nundal beele nden deftere ne wawa windede e nder dendagal Fuuta garɗo foof wiye deftere nayi gaga ɗum ni sukaɓe men hande ɓe ganduɗa ɓe ina jiilode repère woni ñimtinirɗi ina jiilo référence woni tugnorde mboɗo sikki ɗo ina yona tugnorde woni golle ɗe mawɓe men hanki gollino e nder nde ɗo tonggode adande ko ɗum ɗo woni ko boowal ganni meftanno on ko yowiti e walde wannode Fanay ha Fanay heeɓi polgu kono noon ko walde Fuuta foof ha Fuuta heeɓi polgu e dow tubakoɓe taw ha joni ɗum heddi e tarik kono noon ko tarik jaɓɓaɗo kodi poɗɗo ubbidde oɗo tarik mbo wona joomen tarik ɓen ɗon taw kadi ɓe kaldana yaruno ene woruno tonggode men boowal ganni ko ɗo min kadde mon Allah jarama on jarama.